Bismillahi, wansib bi kana. Wansib bi illa iza stasnayta nahwu atat kullu alqabaili illa rakiba aljamali. Wansib bi illa iza stasnayta nahwu atat kullu alqabaili illa rakiba aljamali. Wansib ya nasbir bi illa, illa mustasna wattata ɓe 13. Nahwu ko wayno atat ari, kullul qabaili, dendengal leƴƴi ɗi ngari, illa rakibal jamali, sana baɗɗiɗo ngeloba o on arani. Wansib nasbir bi illa, i illa, iza stasnayta sa ittitini. Nahwu ko wayno atat ari, kullul qabaili, dendengal leƴƴi ɗi ngari, illa rakibal jamali, sana baɗɗiɗo ngeloba o. Wa jurra ma ba'da ghayrin aw khala wa ada. Kaza siwa nahwu qamu ghayra zil hiyali. Wa jurra ma ba'da ghayrin aw khala wa ada. Kaza siwa nahwu qamu ghayra zil hiyali. Wa jurra jarru ma ba'da ghayrin. Kala ko ari caggal ghayru yo jarre. Wa khala, khala ko noon way. Wa ada, ada ko noon way. Kaza siwa, siwa ko noon way. Nahwu ko wayno qamu, ɓe fof ɓe darima. Ghayra zi, zi o koko jarrira bil ya'i. Ghayra zil hiyali, sana joom peeje o. Wa jurra jarru ma ba'da ghayrin, ko ari caggal ghayru bil idafati. Aw khala, khala ne ko noon way. Aw ada, ada ne ko noon way. Kaza siwa, siwa ne ko noon way. Nahwu ko wayno qamu, ɓe fof ɓe darima. Ghayra zil hiyali, sana joom peeje o. Aha. Wa ba'da nafiyin wa shibhin nafiyin waqa'at illa yajuzu laka al-amrani famtasili. Wa ba'da nafiyin wa shibhin nafiyin waqa'at illa la yajuzu laka al-amrani famtasili. Wa ba'da nafiyin, caggal nafiyu kalamu o so tammu. Kono noon o wona mujabu. Ba'da nafiyin wa shibhin nafi ma walla shibhun nafi, kalamu o wona mujabu. In waqa'at illa, illa so yani ɗon, yajuzu laka al-amrani, sa yiɗi nasba, sa yiɗi mbaɗa itba'u dafa, yajuzu laka al-amrani famtasili, foccu. Wa ba'da nafiyin, caggal nafiyu, wa shibhin nafi e shibhun nafi, in waqa'at illa, so illa o yani, yajuzu laka al-amrani, fiya kuuji ɗiɗi fof enen daganima, famtasili, foccu. Yani o faɗiti anna al-11, ɗi ɓuri 11, 13, battowo 13. Min al-mansubati, e mansubaji. Wal mustasna, ko mustasna. Wa innama akharahu, o leltinimo. Wa in kana, hay sinno tawede laatima asluhu, lasli makko maf'ulan bihi, ko maf'ul bihi. Li annahu, sibi mustasna, qad yakunu marfu'an, ne wawi rafeede. Wa qad yakunu mansuban, on wawi nasbede. Wal istisna'u, istitingol lughatan to lugha. Huwa al-ikhraju, ko yaltinirde. Ma'khuzun, itta min as-saniyyi, ko e oñgol. Bi ma'na al-layyi, oñde huunde. Taqulu, aɗa wiya, sanaytu al-uda, mi oñi loocol ngol, mi hofi loocol ngol. Wa adawatul istisna'i, maale istisnahu. Ala arba'ati aqsamin, pecci ko pecce nayi. Adi heen. Illa ko illa. Wa hiya ummul babi, woni ñummun damal ngal. Wal mustasna, ko ittitinira biha e illa. Ala salasati aqsamin, fecci ko pecce tati. An ya'tiya, nde illa o arata fi jumlatin, e jumla tammatin timmuɗo. Taw haala ka kadi mujabin kariwaka. Ka qawlina, ko wayno konngol men. Jaa annasu, haala ka koko tabiti. Mustasna minhu ene haala, caggal mum illa ari, illa Zaydan ɗo a nasbat. Fa yajibu nasbu, ɗo ene waɗɗi yo nasbe. Wal maqsudu, mu fandita bit tammi, haala tammu. Mustasna minhu o so haalama. Wal mujabu, haala mujabu. Ma lam yusbaq, ko adoraka bi nafyin, riwugol, aw shibhihi ma, walla ko nande mum. Geɗel ɗiɗaɓel ngel, an yati al mustasna. Ba'da kalamin tammin, caggal haala timmuka. Kono noon manfiyin, haala ka ne riwa, woni ghayru mujabin. Ka qawlina, ko wayno konngol meɗen. Ma jaa annasu, yimɓe ɓe ngarani, illa Zaydan, sana Zaydu. Ɗo, sa welama mbiya illa Zaydan nasba. Sa welama mbiya illa Zaydun wona badal. Mimma qablahu, ko adi mo ko. Wa huwa afdalu, sa waɗi ibdalu ɓuri moƴƴude. Wa in kana listisna'u, so istisna o laatima munqadi'an ko taƴɗo, firti mustasna o jeyaka e mustasna minhu o. Tahattama nasbu, nasbude nde wonti wajibi to Hijaziyankoɓe. Wa jaza al amrani, ɗiɗi ɗi fof ene dagi to Bani Tamim en. Jaa annasu, yimɓe ɓe ngari de, illa sayyaratan, sana mobel, mobel ngel jeyaka e yimɓe. Battowel tati ngel, an yati al mustasna, mustasna o yo ar. Ba'da kalamin, caggal haala, ghayra tammin, ka wona tammu. Fa yatafarragu al amilu, amilu o, o ɓolɗana. Lima ba'da illa, ko ari caggal illa o. Fa yakunu al mustasna, mustasna o, o arbore. O arbe. Bima yaqtadihu, ene ɗaɓɓita ɗum. Amilu o, amil ɗaɓɓotoɗo o. Wala yakunu al kalamu, haala ka laatotako on saga. Ghayra tammin, sana o wona tammu. Illa iza kana manfiyan, sana taw ko manfiyu. Qawlina, ko wongol konngol meɗen. Ma jaa illa Zaydun mbiyata. Ma ra'aytu illa Zaydan. Sa wi ma jaa illa Zaydun, way kono mbiɗa jaa Zaydun. Ma ra'aytu illa Zaydan, way kono mbiɗa ra'aytu Zaydan. Ni illa o ko mufarragu, o gollata hay hunde. Ma marartu illa bi Zaydin, way kono mbiɗa marartu bi Zaydin ni. Fa ka annaka, ene wayno an qulta, wi'i, jaa Zaydun wa ra'aytu Zaydan wa marartu bi Zaydin. Saniyal. Al mustasna, feccere ɗiɗi ɓiine nde en gayni illa e ñawoje mun. Al mustasna bi ghayrin, ko ittitinira ghayru. Wa akhawatiha, e musidɓe mun. Siwa, e wasnu rida. Suwa, wasnu huda. Bi wasni ridan, wasni siwan. Wa sawa'in, bi wasni sama'in. Wa siwa'in, bi wasni bina'in. Wa hukmul mustasna bihi, ñawore ko ittitinira ɗe ɗo karfeje. An yakuna majruran, yo jarre. Bi idafati ghayri wa akhawatiha ilayhi, ɗi laafe e makko. Id hiya shabihatun, ko ɗi nanduɗi. Bi zurufi, e zarfuji al mubhamati, mumiɗi. Wa tastalzimu, aɗi mbaɗɗitino al idafata, idafa. Wa amma ghayru, so tawi ko ghayru o. Akhawatuha, e musidɓe wol. Fa ta'khudhu, nanga hukma ñawore al mustasna, mustasna o. Ba'da illa, caggal illa. Harfan bi harfin, harfere, harfere. Ma kawnil i'rabi, i'rabu o laato. Zahiran, ne feeñi. Fi ghayri, e ghayru. Wa muqaddaran, i'rabu o hoddire. Fi akhawatiha, e siwa en. Wa yamna'u, ene haɗa, min zuhuriha ta'azzuru. Wa in tada'at, so ɗi jani, ba'da kalamin tammin mujabin. Wajaba an-nasbu, waɗɗima ya nasbu. Jaa an-nasu, yimɓe ɓe ngari. Ghayra Zaydin, ɗo a nasbat. Wa in waqa'at, so yani ba'da kalamin tammin. Kono noon ko ghayra mujabin. Sa yiɗi nasba, sa yiɗi mbaɗa ibdalu. Ko wayno konngol maɗa. Ma jaa an-nasu ghayra Zaydin. Wona jaa an-nasu ni, ma jaa an-nasu. Wal ibdalu. Sa welama mbiya ghayru Zaydin. Wa in kana al-istisna'u, so istisna o laatima. Wa in kana al-istisna'u, so istisna o laatima munqadi'an, ko munqadi'u, tahattama an-nasbu, nasbede nde waɗɗima. To Hijaziyankoɓe. Wa jaza al-amrani, ɗiɗi fof ne dagi. To Tamimiyankoɓe. O wayno konngol maɗa. Jaa an-nasu, yimɓe ɓe ngari. Ghayra sayyaratin, yimɓe sana tan mobile. Wa in kana al-kalamu, so haala ka laatima. غير تام. Tawa wonaa tammu. كان الاستثناء مفرغا. كان الاستثناء, istisna o laato مفرغا ko ɓolɗuɗo. وتسلط ما قبل غير عليها. وتسلط wuurte ما قبل غير ko adii غير ko عليها e dow غير o. نحو ما جاء غير زيد. ما جاء غير زيد. Way kono mbiɗa جاء زيد ni. بالرفع. بالرفع e rafu. ثالثا. Battowel tatingel. المستثنى بخلا وعدا وحاشا. المستثنى بخلا وعدا وحاشا. ولا ينظر فيها. ولا ينظر فيها, ɗo ndaaretaake. إلى كون الكلام موجبا. إلى كون الكلام, laatogol haala ngol موجبا ko muujabu. أو غير موجب. أو غير موجب, ma walla wonaa muujabu. إلا أنه لا ينصب بها. إلا أنه لا ينصب بها, ɗi nasbirtaake. إلا بعد كلام تام. إلا بعد كلام تام, sana caggal haala timmuka. بل ينصب بها المستثنى. بل ينصب, ene nasbire بها المستثنى, mustasna o. مطلقا. مطلقا e wellete. متى كانت هذه الأدوات أفعالا. متى كانت هذه الأفعال أدوات, sa hoddiri ɗiɗo adawatuuji أفعالا ko ɗi fiiluuji. نحو جاء الناس خلا زيدا. جاء الناس خلا زيدا. وما جاء الناس ما عدا زيدا. ما عدا زيدا. وهي أفعال ماضية. أفعال ماضية ko ɗi fiiluuji maadi. وفاعلها مستتر وجوبا. وفاعلها مستتر وجوبا. تقديره هو يعود على البعض. تقديره ما خلا البعض, ruttoto, faa'il o ruttoto ko e بعض. المفهوم من مصدر الفعل. المفهوم paamaaɗo من مصدر الفعل. الذي قبله. الذي قبله adiiɗo mo. ويجوز اعتبار هذه الثلاثة. ويجوز ene dagi اعتبار teskaade هذه الثلاثة ɗiɗo tati. أحرف جر. Harfeeje jarra. يجرها ما بعدها. يجرها, يجر aɗi jarra ما بعدها ko rewe e majji. إلا إذا سبقت بما المصدر. إلا إذا سبقت sana so ɗi ngardoraama بما المصدرية, ما المصدرية. فيتحتم كونها. فيتحتم ene toɗɗi, ene waɗɗi كونها laataade ɗi. أفعالا. أفعالا ko ɗi fiiluuji. لأن ما المصدرية. لأن ما المصدرية, sabi ما المصدرية. لا تدخل على الأحرف. لا تدخل naatata على الأحرف e karfeeje. رابعا. رابعا battowel nayngel. المستثنى بليس. المستثنى ko ittitinira بليس ولا يكون. وحكمه. وحكمه ñaawoore muɗum. أن يعرب. أن يعرب yo arbe. على أنه خبر لهما. على أنه خبر لهما ko khabaru majji. نحو قاموا لا يكون زيدا. قاموا لا يكون زيدا. جاء الناس ليس زيدا. جاء الناس ليس زيدا. واعلم أن المستثنى. Anndu mustasna. مفعول. مفعول ko مفعول به. في الأصل. في الأصل to bannge asli. إذ تقدير جاء الناس إلا زيدا. تقدير woni hoddiro جاء الناس إلا زيدا. وقولك جاء الناس. قولك ko konngol maaɗa جاء الناس أستثني mbiɗa ittitina زيدا Zaydu. أستثني منهم زيدا. وسماه بعضهم المفعول دونه. وسماه inniri mo بعضهم yoga e nahwiyankooɓe inniri maf'ul mustasna o ɓe mbi المفعول دونه. وقوله. Konngol makko. وانصب. وانصب ko wi وانصب ko. فعل وفاعل. فعل وفاعل. وبإلا. وبإلا. جار ومجرور. جار ومجرور. متعلق به. متعلق به. وإذا ظرف منصوب. إذا ظرف منصوب. متعلق بقوله وانصب. منصوب. واستثنيت. استثنيت. فعل وفاعل في فعل وفاعل في محل جر. بإضافة إذا إليه. إذا o ko laafa heen. ونحو خبر. نحو ko wayno خبر ko khabaru. لمحذوف. لمحذوف. أي وذلك نحو قولك. وذلك نحو قولك. وأتت كل القبائل. أتت كل القبائل. فعل وفاعل ومضاف إليه. فعل وفاعل ومضاف إليه. وإلا أداة استثناء. وإلا أداة استثناء. وراكبا. وراكب الجمل. مستثنى منصوب بإلا. منصوب بالاستثناء. وهو مضاف. وهو مضاف. والجمل مضاف إليه. مضاف إليه. وجر فعل أمر مبني وجر فعل ماض مبني على سكون مقدر. وفاعله أنت. فاعله أنت. وما اسم موصول. ما اسم موصول. مفعول به. مفعول به. وبعد غير ظرف متعلق بمحذوف. ظرف متعلق بمحذوف. صلة للموصول. صلة للموصول. أي ما أتى بعد غير، بعد غير. بعد غير ko ari caggal غير. وأو حرف عطف. أو o ko حرف عطف. وخلا معطوف. خلا o معطوف عليه. وعدا مثله. وعدا مثله. وكذا بمعنى مثل وسوى. ومثل سوى. مضاف إليه. مضاف إليه. ونحو خبر. نحو خبر. بمحذوف. وقاموا فعل وفاعل. قاموا فعل وفاعل. وغير منصوب على الاستثناء. غير منصوب، غير ذي الحيل منصوب على الاستثناء. وهو مضاف. وهو مضاف. وذي مضاف إليه. وهو مضاف. والحيل مضاف إليه. وبعد منصوب على الظرفية. إن وقعت. وهو مضاف. ونفي مضاف إليه. وشبه معطوف على نفي. وهو مضاف. والنفي مضاف إليه. إن حرف شرط. وقعت فعل ماض. تاء o ko للتأنيث. إلا woni faa'il o. لفظ إلا. يجوز. يجوز لك الأمران, ne dagani ma fiyakuuji ɗiɗi. فعل مضارع. وفاعل. جواب الشرط. في محل جزم. والفاء عاطفة. وامتثلي فعل أمر. وفاعل. ثم قال, kaade, ثم قال, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.